Awado meneng kadiful bebem meyal tini harfe jedo sonna be fai be duhi be yo enfo mahing jangeng gudo. Awado para e fa i o da ya wa na ka ya u ja cha ha kwang ga nya ta nga ko yo po u pa do a da la ma ba sa pa para e fa i o da ya wa na ka ya u ja cha ha kwang ga nya ta nga ko yo po u pa do ko yo po u Afrique, Côte d'Ivoire, Tcherno, Mawien. Cerno bero non ko cerno be na en konto tabe tun ka horebe adla Mauritanie kono non ko cerno be me en e adna fo ko yowandiri e binding pular ma e adlam are cerno Mansour Harouna bedo ko Mauritanie haray den hikka don kadi yangani be golli fi adlam no gasara buy e men hari min nata hebaka kono non hari maunaali cerno jinde nyas idangi kadon sonnajo teddudo kadi yangani do adlam aray kala golliro alaaji kesidin aray no andi dum haybe wona ka adlam be no wiye cerno Aissa so ko beddo kadi wala e ko beddo kadi laami sukaabe adlam cukko mabbe on cerno Aissa so Sierra Leone aray ko wana non kadi de wondi e jeyaabe e imminaabe ta ko yurbe europe sonnaabe no maake cerno Aissa tu Diallo e nabe Aissa tu Lili wana non yurbe europe ben kadi e wonde cerno Ibrahima Garki Diallo okay e haray e der gine kadi ide wondi e wombe yanganaade Allah be jannude moja no wiye cerno Khalid Bila Bela Diallo nam e ngikkay don e yewti fi mabbe nane kono fi yobe bango jama o yabe no wiye cerno Baylo Diallo ko adibe jingande adlam ay hankini cernobe sinju be bindi din no sifo fi ko be jindidi be janne adlam e der gine nam haray Côte d'Ivoire kadi horejo mabbe on no do ka adlam no wiye cerno Lamarana Pullo Diallo ba ko bedo iwri Côte d'Ivoire nam haray
be wi en andi tu fi o do ne do no wi jalis mo fottuno de mamu yuruno do Senegal o feddini Allah subhanahu wa ta'ala yurmo mo yaf naam aray ide wondiga ka de moko baabe teddube wano Oustad Ahmed Nuhu Diallo edo ko mawbe men be mamu wakilibe e fi kala ka pula guno diara be seno to be jaa mawbe amen ka adlam aray ide wondi kadi e aflan do winde jangen Senegambia onga lami be enen Senegambia telema ka adlam no ye cherno Abdullahi Bari aray de wondi do kadi journalist jo mo tawata ko on do men adi hebi duda yawtere e television fi ko yondire adlam be immino ka biro mabbe be ari ha ka suudu amen be lando fi adlam tabe yade equipe mabbe on be filmi me yewti ko yondiri e adlam yawtere aranere filmande tele Gambia do ko kambe no we jajan kadi jatu GRTS ibe nerga jajan kadi jatu Diallo e cerno mo nenen bo haray seybe do sifadi do jondeji haray ko en welto ko wadi non ko cerno be mawbe noddetebe e dente windere an koje mawde arana ko yoniri e pulagu haray non de wiabe yo be wakilano en kala ko be winduno ka français be waylana en dum ka adlam bay be jangi adlam wassalamu alaykum wa rahmatullah naam haray ide ngartude en do en fejjuda do en jarnay taw imor umurambe Senegal be haray hino taway mabbe jaja Aissatou Louma Diallo haray kambe kadi hibe do ide wondi kadi e bandiraw meden Mariama Mariama Diallo from Ivory Coast nam haray kadi de wonde journaliste be meden do kambe kadi yurbe Senegal ha e television service mabbe ji ton e Africa TV haray de jarnabe ide wiabe ko sadi mabbe ko toli e ndel lesde Gambia nam awa haray kadi en hebi no kadi cerno docteur cerno Oumar Bari haray kambe kadi be hewti ka gesono doga haray da wiya be ko sadi mabbe ko toli nam haray sen denni don en artay e gimdol haray jogi be gimdi din haray be eddindo be hewta yeso ga haray be habba nam haray de ngandintina toujours hobbe men be kadi bandirabe jernobe men ben do ka sinjambe bindi pular din do aray hajja Mariama e kambe kadi hebe ga e wondi be mabbe ben fo naw we just received one of our noble guests and then a country representative called Mr. Chairman Oumar Bari from the IOUU University. Now we move on to the points. This guy is going to call for the students to come forward. Aray hiden hiden nodda do den wonbe yimde to jimol tolnirdi ka denta Gambia arano dum ko Aminata Bari dimun dum ko Hafizatu Diallo tamo ko Marliatu Diallo nayabon ko Mariama Ba en don ko Biru aray aray kadi Bilkama Salim Salim Jang Diallo Aissatou Diallo Asiatou Bari Karimatou Diallo aray jimol tolnirgol hobbe ben ka lesdi Gambia yimre tolnirdi ka dental Gambia bismillah mon seni be on euti kam Gambia wi bismillah mo don toli sadisi emen seni befo
meng liurori fausi be anjam wali meng andini on wonde on heuti kamon nokure si be wi ay be on jam nyalli de sare banjul torniri on bangewo fo men no welti hay si meng halali sadi lay de men seni be sadi modon kamo haray en jarni be jiwbe do en jarni be sande awa haray en weltani kebe yimre nden yodi labaw nam haray den beida andintingol hobbe men seni be do ben haray de wondi ga e hajja aw from Senegal haray de wi mabbe ko bismillah mabbe ko toli e der lesdi Gambia. Now we are calling in for Senegalese delegate leader. To come and give a speech. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Min salminan musibe julbe kala gondo do. Woni ka pullo futa ka fula kunda ka torodo. Bayen bi fullo fo ko pullo ko dum wadi non min bi ta en kaldo pular gota ta en bi ko pular fuda tan kalten do se bi ko pular fuda tan kalten do wobbe ben be jabata nattu ko dum wadi do Gambia do bay ko fof won do ko en fulbe mi sikki wobbe nana pular ko mi halata ko mi nana pular fuda gal ko ko mi sollu hal pular fula kunda be en fangande ko fulbe te fulbe Gambia do ne minodde kala pullo yo ar o janga adlam tawhi adlam ko pular futa na pullo futa ji adlam ko pullo fof ka Cameroon ka Malian ka Nigerian ka Gambian kala pular mo bawata hal yo a jangu adlam ganda alkule bonde de adlam enen fof dentide siba Gambia do ni enen tambi be jangina pular ka school ji ko la pular gal be jangal daga school yo adlam na safety aye don ko be jangin da kontana pular labu gal wonton kona aye do pular gal heton ta di safety ko mi tordono lamu ngu no be ballen be jepta de defte adlam be na bade school ji be jangina ton gal do pular ko do buri labu de do ko dem gal me dem winda den kala bon do pullo ka Gambian jo ka toro do misal ka fula kunda ko miden ko min bida ko ka ngallunke ka firdunke ka pullo fuda enen foko fulbe kono en jabi yimbe ben Afrika do be certindiri en be badi en na yimbe gotum
aisi pullo pullo imori gine ari tawi gambian be nangata on don be do be denti hunde wotere kon non ko dum mimmitori fulbe be yo ngaccu dum don gol do leñol enen fombonen hunde wotere demgal gotal baba goto onon innudon nene goto min min bi da goto wonen nene goto baba goto da goto nene goto baba goto ko do wari pulangal na serti kon noy wallendir jangen kadi jangay jangenabe madilam yobe noddu fulbe hobbe kadi be anduda na fulbe fuude be natin be ka dewte ka watten programme ji fibe wawa en jannude pular meden gal ya fodon non hala welali bayko mi payko nagasan wola don goddun hari dun don ka hala modon nanon duwa walorade kono si woli goddun nanon ko yon yafam assalamu alaikum aweltonama cierno harun jallo aray ko nyamina en yettimo ton en sannimo namo haray en jokkitade yewtan inshallah artangen ka angle. Thank you very much for giving that noble speech and then a brief about what is the Fulani language book about. So this language is meant for everybody. If you are not even a Fula, you can learn it to identify how you can read and write in Fula. So we are calling in for the Senegalese leader to come and give a speech. Okay, the Senegal being Nandita Madodo, you be here to Alaykum Bismillah Mabe. Alhamdulillah Rabbil Alameen. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاري مصيب بتدو بتدو بالإسلام كون هورا من قدو هورا من قدو إن بالجنة كالجنة يو الله هوتين كالجنة وانا هوتين رنو يو دو نوكو تدو دو هاري كون من مصيب دو مون ويتدو عبد الله باري وانتر دو دكار afolando yilirde winde jangem adlam Senegal are kadi ko afolando winde jangeng adlam Senegambi are non jamaa on mido hiwro on sanna on weltano on tolna on yodo nokku teddudo are mi fuddora ko hobe meden be andanda hore mande do jonde meden no jeya e batteji mabbe e sabu mabbe cerno Abdullah e cerno Ibrahim iden toro Allah subhanahu wa ta'ala on yo Allah duminam be cellal boyina be hakkunde meden wadana be dum do kamanda keji mabbe moddi siwi don kadi e dendangal ko hobe monikala ka iwri e lalagal adnangal wonbe yanganade o do adlam iden toro Allah subhanahu wa ta'ala on sena mabbe ya Allah wadan be joddi al janna hare be fo be hiwrama be sannama be toranama jam be kisiye hare si don fejji delegation iwron Senegal e hare ko min alfa jom hikito don cukko be am ben cerno Muhammad Ba hikito don kadi halfina be ben ka kanju udiji e halfina ben ka halfa ben ta kongudi hare ko cerno Alasana Ba be gelli den e Hajja Aisha Jalluluma e cerno Muhammad Yahya e cerno Muhammad Jallo haray ko menen do woni ko iwri Senegal e inde yilirde den haray wodi non cerno be kadi iwru be ton haray ko rabbidi kon de wonno do ko hiwragol jamaa on haray jamaa on fo hiwrama e inde yilirde Senegambi den e kongol kadi Ustaz Muhammad Ba Lambanji halfaabe yinirde winde jangge Gambia mido wi am assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh awa en weltani kebe do sanne haray no andirdo non ko be do woni e alfa yo yilirde adlam Senegal de en weltani kebe sanne en jarnibe nam haray den arde don e be Mauritania kambe kadi be wawa hiwrade yimbe en anden ko kambe woni hombe inshallah. Now we are calling in for Mr. Mansour Harun from Mauritania. Assalamu alaikum wa rahmatullahi bandirabe mi salmini on mbiyetemi ko Mansour Harun burdo andirede kulo Mauritania
gummimi ko Mauritanie notitaade pottital meden gal do bangal hande e ngodo wuro ine wonani kam weltare mawnde hawridde e modon do woni yidi kadi hollirde juppudi golle paydinde de puddiden do jodgol ne bismori don min ana jabbori don min ni mbot sikki mi yondino do tan sabu heddibe be kadi mbasata taw ina jogi ko haal mi salmini on jaram aray ko iwrambe sengo Mauritania be make cerno Mansour Haroun aray ko sadi mon ko toli nam haray den hikude don den leydi Mali Bamako e den representant mabbe on wara wada presentation mabbe inshallah. Now we are calling in Mr. Suleiman Golfa from Mali Bamako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi bandirabe wiide mbale jam yalla ko nyallodi jam yalla aynu rena yalla ko judde bal e battane moj yalla hukko e bantare hokka en polgal de mi jake adlam ne yettodo yo adlam yawtudo mi salmini dendangal wombe dobe fof woni gorko e debbo sugay mawdo wiide mbale jam yalla hokko e nyallodi jam to tagal dun calimlaaji teddudi ummaade Mali e biro Mali ngo wiide salmini dendangal jangobe adlam e janginobe adlam yaandobe Mali be ndenno wiide on jaaraama mi nani laawol ngol won kebude caadeele ndobe garanno de wi bandiji ngadi be attaque jaggi kalsaaji mabbe laawol ngol nana ndu o yalla dandu en hono non dennangal Mali e gouvernement Mali bo e ministre Mali be e wallondirde kam e jonne de fof wisum yettima do yum jarnu dennangal pulaagu yaabe Mali wiido on jaarama e wallude leñol Mali naabe beltima e leymon debbo e gorko wiide on jaarama sa noddi bandiraabe ma be jiida caggal maabe ko be woni yimbe ma ndenno en calimini Guinenaabe ko yimbe cabbade jeetato yetti e leydi Mali min jalmini gure jettide Mali leydaje jettide Mali fof Mali naabe calmini be tanti e bandiraabe men ummibe Guinebe ndenno fu on calminaama on juuraama enen du o dundo yo won fuddorde men wata bona sakkitorde meden enen du o e nyalle jam yalla ko en ummade jam dendangal kala joodido do e sernaabe men teddube ummibe dowbe du woni jamenta tuba ko be ma anda inde mabbe e sernabe men dido woni Ibrahima e Abdullah assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Now we are calling in the Sierra Leonean delegate, their leader, to come forward. We are calling in Alhaji Usman from Sierra Leone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yo jam Allah e kisal makko dumo e domé enen kala séni be nde jonde do haray ko adi adi kon kiden salmina kiden weltano ko hobe men teddube wonan ben sabu fiyo en tumbondir ga tumbondiral do mako den fi bindol meden adlam ko hambe woni ben ko sincambe ngol bindol meden adlam dum ko cerno Ibrahima Bari e minya mabbe cerno Abdullahi Bari den toro Allah subhanahu wa ta'ala yo beydambe darja on o beydana be cellangal o beydana be dubidi den toro Allah subhanahu wa ta'ala mawbe mabbe faatibe yo Allah hinno be yafobe wodaabe e mudum fo yo Allah subhanahu wa ta'ala boynde nga mabbe si feji e mun ara hiden weltano hiden jarna kala ko hobe seni be do imorde ka dawla e ka bangal dina e ka nokkel din fo hiden weltano hiden jarna winden jangen jidin e leyde den fo en waata kontirde do leydi wotiri bayde ara jama on hino dudi sakitore weltana gol jarna winden jangen adlam Gambia haray ko tinden do
wallahi dum do hara hino mo hino laba dum do tum burta sakutude fi bindongol no arduden do ni en fownde wotere jama on hino cukki en hino dara en wombe fejjude e werlaaje no darude e haray dum don fo wada be lando en e be do kadi ko yimbe hondun ni be na ko yimbe adlam hay be anda no fi adlam waaway famir goddon haray ko adlam ni be anda inde den taw e der hensi be tefoy be andi fi adlam be wona jangobe adlam dum do fo no jeya e webutugol bindol men adlam haray de jarna winde jangeng adlam gambia be fo mabbe ngaccali haye goto haray hiden weltano hiden jarna kadi journalisti be wonbe hakkude meden ga ben kadi no fejjinana en piiji ko woni fejjude ga ko andingol windere den haray no tumbodira gambia do fi affaire go bindol meden adlam haray mo beno golude golle mudum den tori allah subhanahu wa taala yo allah wada en dun joddi aljanna haray men salmini jamaa fo hina o ma o assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh awa en fobanay be modja kellane be kadi haray ko iurbe do ha sarlong seni ha mali bamako mali bamako kadi hewti do haray o yi ko mawbe kono non hibe wakili nam haray den jarna be den sannabe nam haray docteur meden no do haray den andi hari be hewtali ko dum wadi kono jon ba be hewti woday ko be adorani inshallah. Now we are about to give the mic to Dr. Omar Bari to welcome our guests on behalf of Adlam in the Gambia. And he is the president for Endam Fulbe Africa. A'udhu billahi minas shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mido salmina, mido fuddorde salmingol hobbe membe. Yurube kaleide ari tawi en Gambia do fi o haaju men hittudo wondudo e maana e yewtereje wonade wadede e dow koko woni winden jangen adlam ngal portal no wonani men portal molana ngal wonnugal e fayda kono wadi meden weltani wonbe horebe ha di bindi fudi meden weltani kadi wonbe wallitaade be ha di bindi nyiba ha aduna allah fu anda fi majji meden weltani jannobe ben wonbe wallitaade ha di bindi jange ka ekolji himbe anda fi mum wawa windude wawa jangude e hala mum kan meden weltani lambe ben wombe wallitaade fi di bindi kadi teddine jonne mana kalamuji woni kalamuji afriki do e ka organisation internationale ji wonde aduna ladi fo kono wani dun no wonani men e weltare molanande fi tawede haaju om hande e jango men tol men innano men tol ni awa hobbe men fo on ok acce hakke mi yewta seeda e halaaji portodi fi hobbe men be alay nande hala men kan kambe kadi be nafitola I was speaking in Fula by beginning to welcome all our guests from all the countries that have come from and representatives of organizations that have joined us here today for a two-day conference on di winden jange adlam. We welcome them all in the Gambia with pride and with joy. We want to thank them too for the extraordinary work that they have all been doing in the creation
the promotion, the teaching, and the dissemination of these alphabets that has become the symbol of a language, the symbol of a people, and the symbol of a continent. For us, it is indeed not only an honor, but it is an immense pride to be associated with this venture. And we assure you that we will do everything possible in our might and in our means to support this venture and to see that one day it does not only becomes a language that is promoted, but the main language or the main alphabet that is used for the benefit of other languages. So we want to welcome our guests and hope that their stay would be fruitful, enjoyable, and that we will finish this two-day conference and them going home with wonderful memories and building new friends amongst those who will be here in the Gambia. J'étais donc obligé encore pour peut-être dire quelques mots en français pour le bénéfice de nos invités qui viennent de tous les pays et des représentants de toutes les organisations internationales ici en Gambie, en leur souhaitant la bienvenue et en leur montrant aussi que c'est une fierté immense pour nous de les recevoir ici et de les assurer que nous leur donnons tout le soutien nécessaire dans toutes les formes pour la promotion de Winden Djangé Adlam et de aussi souhaiter que cette conférence aboutira à des résolutions, des conclusions et surtout à définir clairement une voie pour assurer que les créateurs, les promoteurs et les enseignants de Winden Djangé Adlam puissent donc élargir ces efforts et qu'un jour ces alphabets deviennent non seulement pour l'utilité des peuples mais aussi de toute autre ethnie africaine. Et je parle au nom de tous les Gambiens ici, en vous souhaitant donc la bienvenue à nos invités distingués et de vous assurer aussi que nous sommes avec vous, nous vous accompagnons. Nous accompagnons nos collègues aussi, les représentants de l'Afrique. Et nous espérons un jour, nous n'allons pas seulement écrire des livres, et nous avons déjà commencé bien sûr, mais nous n'allons pas seulement écrire des livres, des littératures, des sciences, des géographies, mais nous allons aussi faire la création scientifique et d'innovation technologique dans notre propre langue écrite en Winden Djangé Adlam. C'est le souhait ardent que nous allons continuer à nourrir en nous. Et c'est pourquoi donc pour moi, qui représente les écrivains gambiens co-organisateurs de cet événement et qui aussi représente Ndafulbe Africa, pour moi, quand je parle la même voix pour tous ces gens pour dire que nous sommes fiers d'être associés à ces efforts. Et nous espérons que vous allez donc rentrer chez vous avec de bons mémoires, de bons souvenirs et avec beaucoup de fierté. Merci et
que la conférence soit bénie. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ara en totay do Sidi Diallo Fatente FM ka media woda ko be sombido seeda inshallah. Salam alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.